Anniya wonno ko waawde daranaade bannge fuu sa heɗiima tanda mi eriima tande dow Maayde waynotaako nde yonti woƴaaka law Yeweende hakkunde ɓiɗɗo Neene ko musalla ñaw ko waalde hoyɗude ma tagata mi ronka ummaade law Majjirta mi ko gite kono nder ɓernde law mo Alla noddi ma nooto faltaaki suka e mawɗo ɓural to joomum woni joom doole joom baɗe bawɗe so mi yiɗi yiide mbaɗi mama mi tiime photo ma ko jinmi waɗandema ma isa wonno ɗo SAHRE go waɗanno jaɓade yan nootoɗa sa feñi koyɗi he mi sikka ɗum ko gonga yimɓe jeeya ko SAHRE gonga laamo wotota serani duwanade ma kalli julmi fo nde telmi fo keddimi goto fo mi miijo man Neene sa wonino ɗo Neene omi wanne kala nafoore ngam ɓiɗɗo jinnande fori e sa waɗemi ɗo Neene yitamɓe mane fori ande ko Yeweende foli to ganda fo yo Allah reene kalde jimami mami andu mi yewnima doole hana woppimi ɗo wawde yejjittema ko non ɗon kam haadi mi serata du wawtuma to hata gondiram haadi Neene ko Neene ran watta e compare ay so daande saɗi no tango anonotaki so hoore wuddi seeɗe mi jam toon faadi mi yewni mama wona seeɗe wawama rumtade yaaduma wayɗi fandar to jitmi nafte mode seeɗade ummanade julde wawde ñaganade am ko Allah wi ko keɓara wona ko jittako ɓural to mokko woni ko jomtakore sa wonno ɗo ko min weltinta fittadu Yeweende mane fole hutta hoore yonta Maayde kalnder yaddata ɗum jabotako hay so daande lori so mboɗon miijo ma ko goɗɗo nanta ɗum sa wonino ɗo Neene on wanne kala nafoore ngam ɓiɗɗo jinnande fori e sa waɗemi ɗo Neene yitamɓe mane fori ande ko Yeweende foli to ganda fo yo Allah reene kalde jimami mami andu mi yewnima doole hana woppimi ɗo Neene sa wonino ɗo Neene omi wanne kala nafoore ngam ɓiɗɗo jinnande fori e sa waɗemi ɗo Neene yitamɓe mane fori ande ko Yeweende foli to ganda fo yo Allah reene kalde jimami mami andu mi yewnima doole hana woppimi ɗo Neene